bismillah giɗo am hettodandam giɗo aduna e haajuji giɗam e waajuji ngam aduna ko doño he wurtiji mo wi ena falo aduna fof aduna fala ɗum giɗam hetto waajuji mbaɗɗa ɗum e haajuji woto wi aduna ko mere ha ndewa ɗum no jeere ko gonga aduna ko mere kono hoɗi hen ko feere so giɗo ma rokkima feere woto wi ɗum mere konngol giɗo ma woto naw ɗum jeere ngam feere giɗo wonata mere giɗo wiɗo aduna ko galle koce kono fewndo uddode giɗo yiira ko welata giɗo ma gonɗon e dow gonga ɓe mbi gilli ina moosi waɗi kam nganuma sabu ɗi gilli belɗi garduɗi gonga ko wele gilli ko ko andude giɗo mum ko muusi gilli ko ko miijade mbele mo yiɗi ɗum so gite mbirnimo heddo ɓernde e miijo mum gondigo gite giɗo woni jumri fooli sukara e welde nde miijoji giɗo haɗi kam ɗanade sertumi gite gonmi e miijade ndeki giɗo ina waɗa haɗa kam ɗanade kono so ɓadima ena haɗa kam oñade an geno gonmi koye ñagade mbele giɗo fof nana waji giɗo mum watta ɗum e haaju mum lamtoro sall abdoul ko sel gonko mo ndurum maji demba e sawto mayram ba debbo mo aten boygal